yamde jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati woni Dakar lamorde Sénégal waktuji ɗiɗi fawi en to Paris lamorde France. Amadou Barouba. tedduɓe heeɗiɓe RFI Fulfulde ko ɓuri tengtude kabaruji ɗi hande oɗo subaka fedde Hamas acciti yimɓe jeeɗiɗo Israël naɓe nangganoɓe ɗum du ko nanodirano hakkude Israël e Hamas yontere faltinde ballal dowlaji dentude Amérique fuɗɗama gollirede hande subaka ɓe hokkitiɓe Croix Rouge weltare waɗi to Tel Aviv konguɗi yoga e hooreɓe leyɗele fuɗɗama nanede ma en gartu hen e fuɗɗode kabaruji ɗi to Cameroun woote hooreyako leydi ndi waɗi hanki ko ɓuuri million jeetati noddano eɗe woote candidaɓe sappo e ɗiɗo laatino tawede mabɓe Paul Biya horejo leydi ndi gila duuɓi 43 nokkuji gotirɗi uddama yamde sappo e jeetati limgal daade waɗama woote waɗi e deƴere so wona to rewo ɗo caɗele seeɗa teska jaltuɗi sungoji no keɗama en gartu o kabaru to Madagascar alhaali o no jiiɓi e nder ndi leydi goomu e nder konu leydi ndi no wiye Kapsat jingani nambi en walliti steppoɓe lundiɓe laamu ngu galle lamorɗo o e nder cimtol holli yidde ɓe yimɓe ko ittude horejo leydi ndi e laamu ko alda e saria André Roosevelt anda ko ɗo woni tafon tedduɓe bisimilla moon on calminama on juurama on jettama fedde Hamas hokkiti Israël yimɓe jeeɗiɗo nangganoɓe ɓe gaɗi ɓe yimɓe e juuɗe Croix Rouge e o subaka hande Croix Rouge no fayi yettinde kono Israël ɓen yimɓe to Tel Aviv kam weltare fuɗɗi waɗede toon faade e wartugol ɓe nangganoɓe kongi hooreɓe leyɗele fuɗɗi nanede e ndu kibaru Rama Diallo mi salminima Amadou Barouba mi salmini heeɗiɓe noon jaati Rama woodi nangganoɓe ɓe Hamas en jonniti Israël e o subaka hande jaati ley yimɓe noga hanunoɓe ndelle hotande Israël e ko adano jeɗɗo woni ɓe Hamas en kokkiti e oɗo subaka tafon Amadou Barouba yimɓe kokkitaɓe Croix Rouge du fadde muɓɓen e hewtude juuɗe kono Israël yofede mabɓe waddi weltare mawde koreji mabɓe jalti fa kewi do e gallure Tel Aviv to Israël nokku ñiɓanaɗo hono jogaɓe juuɗe iɗo mangu kam waɗi toon to leydi Israël fadde yottagol ɓe yofaɓe jagoɗo Israël kalfinaɗo jokkodiral e leyɗe janani kam waɗi windande hollude beluɓende jaɓɓorade e kureji mabɓe leydi muɓɓe Isaac Herzog on hoorejo Israël kam du andini iɓe gon heɗade ɓe yofaɓe yofeteɓe du fa e cakitotoɗo e waltude e mabɓe caggal du kibaru kongi puɗɗi nanede Amadou Barouba Emmanuel Macron hoorejo leydi France wi ndelle fuɗɗude joni jaam ana wawi heɓede to Israël to Gaza e to leyɗe Moyen-Orient Israël kañum du ana hani ndelle hokkitinde koreji Palestine ɗiɓe nangi e oɗo fitina limore ɓen ɗon ana ɓaɗo ujunaji ɗiɗo kawtal ɓe koreji muɓɓen keddi e juuɗe Hamas en ana kolli weltare muɓɓen timmay tafon soɓe kewtay haddu yimɓe mabɓe wurɓe mayɓe heɗitiɓe fa joni e juuɗe Hamas en hono ko adano e ngal ɗo nanodiri noon jaati Rama Diallo Donald Trump ardiɗo nde suurorde e eɓɓande jaam hakkude Israël Hamas en hewti to Tel Aviv e o subaka hooreɓe Israël jaɓɓi momo ɗum woni Benjamin Netanyahu hoorejo jagorɓe ndi leydi e Isaac Herzog hoorejo ndi leydi caggal Israël laamiɗo dowlaji tentude Amérique no heeɗa to Sharm el Sheikh to Égypte to yewtere dow jaam Gaza hani e waɗede